haarama e leydi ndin. Honno Qur'aana woni? Kono ko honde tuma wi'aɗen wonde leydi ndin ko tallotoondi, ko ruulotoondi? Na Galileo haalanno en ɗum depuis duuɓi 600 jooni. No hawni ha? Qur'aana le haalino ɗum heɓi hari onsay, heɓi duuɓi 800. 800 hitaande atti Galileo haala. Galileo ari kanko wi ko non woni. Ko anndirta si fenaande maɗɗama, ko problème wontata, ko ɓe yaattori ko wargol mo. Haray ko non, si janngaaka, si janngaali, haray janngaali telen ɗon. Enen Afiriki ɗo non, ha, ha, ha. O yiɗa wona mantora ko janna, hara ko langue goɗɗo jannaɗa. Wallahi, hiɗen yurmi Afiriki. Mi yiltitoo ɗon seeɗa, yaafo ɗon, fii yo mi gaynu tan on. Ka portoɓe ɓen ɗo fof ko tout à fait contraire e men enen Afiriki. Portoɓe ɓen ɗo ɓe fof maɓɓe, mo waawaa winndude jannga, fayda waawataa gollude hay huunde. Enen mo waawɗo winndude jannga waawataa gollude hay huunde. Wallahi, gollaaɓe goɗɗum ɓen fof ko ɓe winndataa janngataa ɓen. Bayilloojo on, ko ɗum o janngi hakkunde mon Allah. Tafayɗo lesayɗo wowru ndu, winndataa janngataa. Tafayɗo binngawal ngal, winndataa janngataa. Moƴƴinayɗo wure o, winndataa janngataa. Si a heɓii déjà ɓiɗɗo a naadii mo lekkol, hari ko a moƴƴinayɗo wure. So o waawi français seeɗa hannde kay, merci on ko baaba ko ɗum. Kanko mo hersi déjà, yo annde ko ɓiɗɗo bayilloojo. Si tuubaako fof hawti mo, si tuubaako gooto moƴƴiniiɗo meselal jonni Afiriki fof, yo ɓe tufu ngal, hakkunde Allah ɓe tufata ngal. No yurmi haa feƴƴita hakkunde Yalla. Goɗɗo janne langue haa o waawa o jonne diplôme. Kaydi tampe ɗon o jonne, a waawi ganndal. O waawaa moƴƴinde hay huunde. O towna becce, o haɓɓa karawaati. Ƴawa ka avion ji, o jonne visa. Wallahi he kam. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Paykun pulun wiyeteeɗo Ibrahima Diallo hino junna diplôme hanki, hecci hanki New York, Amérique, Chicago. Paykun. Hari ko sukaaɓe men buy sellugo e participuno. O participuno yehugol jonneede diplôme ɓe sukaaɓe Guinéen ɓe. Paykun gootun no ton, kun ɗon no jogii hakkil ko timmi tis. Gouverneur wonɗo ɗon on Chicago on, ɓe jonnuno mo 100 000 dollars ko waɗira recherche o continuera e jannde makko nden, parce que mo jogii haqqille timmuɗe. Ndaaree ɗo ka Amérique hecciri Europe ɗo. Ndaaree Amérique kon to hecciri. Ɗon anndi ko ɗum woni waɗde spécialité. Ko waɗugol, ko opérugol. Koy ɗaɗoy ka, ɗaɗoy ɓurkoy fanɗude e ɓanndu ndun ka ƴiiƴan ɗan rewata ɗon. Ɗaɗoy ɓurkoy fanɗude e ɓanndu ndun, ko ɗum o woni waɗde. Tawata o waaway yiitude, o waaway waɗude opéré. Ko kanko woni heɓude feere rewrugol kanko kadi découvra ndun no muraadu. Ko ɗum ɓe financiri mo 100 000 dollars fii yo continue recherche makko on. Haray wakkiloɗen tun, Allah wallay. Allah wallay bono haa ñande ko walla jombe. Wakkiloɗen tun. Haray sukaaɓe yo janngu. Muraadu no yurmi haa feƴƴiti, wallahi. Haray ko ɗum ɗon woni ko wonɗen, fotɗen wattande yilla. Sa yi non Europe ɗo, hiɗen wiya ɗo kamɓe, ɓe naatata ɓiɓɓe jananɓe ɓe ngal université ji. Ndika kamɓe, ɓe accay ɓe tew naata université. Quand même, si ɓiɗɗo ma on no mari haqqe, ko mi yahan mo karamoko. Hi, la ilaha illallah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Haray yaafoɗen, haray ko heddi ɗo. Ka kalande wonɗen jooni, haray wattaama e sooke lanndotooɓe ɓen, lanndoɗen question ji ɗin, continue. A jokka e on mo ɗaɓɓitude. Kay on no ɗo winndano en karam. Ay, kay on o no waɗa kay. Acce waɗe ko kay non.